dubisaji toppitiɗo humpito colonel Fodé Malick Sissoko wonnoɗo wallowo horejo leydi ndi e gouverneur kiɗɗo diwal Kidal kañum e mawɗo policiɓe Moustapha Diakité ɓe no tuma bonnude kisal leydi tedduɓe hitande ujunaji nogas e joyi yeehi nambiyende maayi ko hitande teskade no feewi ko fati e caɗele ñamade suuɗade fodde milliard uji jeeɗiɗi kalisa dollar ana tolno e ujune nayyi temedde ɗiɗi milliard e nder leydi Sénégal ɗum addi ŋakkere mawde hakkude Sénégal e calɗi windere toppitiɗe guiɗe faggudu horejo kiɗɗo leydi ndi Macky Sall ana tuuma wadde nde bonande hunde nde o yeddi ha woni woodi tedduɓe bisimilla mon hande ko go lewru go ɓuuri hitade ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom ɗo mbawɗon wonde no mbawɗon wondirde kala yo jaame kisal wone mon no wowiri ni e kala he mayirɗe hitande horeɓe leyɗele adunaru ndu sefoto han fewde e ɓiɓɓe leydi mabɓe jamma hanki horeɓe leyɗele kewɗe Afrique ƴetti konngol ɓe garti e golleji gaɗaɗi e nde hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyi faltinde e anniyaji mabɓe e nde hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom to Mali to Burkina Faso to Côte d'Ivoire ha ɗo e Sénégal Minati Diallo ana wartanane toɓɓe yoga jewteɓe horeɓe leyɗele Afrique keroɗen ko horejo Côte d'Ivoire Alassane Ouattara ardi sefade jamma hanken e kongi makko arani o yetti ɓiɓɓe leydi ndi e woteji gaɗuɗi e Côte d'Ivoire e dow jan e wi makko on alhaali ana hollita timmugol démocratie e nder leydi ndi e hitande heyre nde Alassane Ouattara fodi ɓeydude golle tenti e ɓammude peeje e sembinde ndenago Côte d'Ivoire naaɓe ɗum sahande rafi ndenago wondi lañude e nder Afrique e bange horeɓe leyɗe fedde AES général Assimi Goïta mo Mali e capitaine Ibrahim Traoré mo Burkina Faso jowti tinnare ɓiɓɓe leydi mabɓe tenti e konungu e caɗele goduɗe ɗe ardiɗo Mali o warti e alhaali tiiɗallaji kuɓɓan tampinde ɓiɓɓe leydi ndi o nantini waɗugol kawrital e lewru nayi ɓuru waroru ndu gam yewtitinde e sarɗiji wodugol pelle politique e nder Mali Assimi Goïta fawinde hitande heyre e sembingol golle gonɗe waɗede gam ɓeydude ɓantare leydi ndi Ibrahim Traoré mo Burkina Faso holliti gure kewɗe gonnoɗe e juuɗe hewtama e hitande ƴaɓɓine nde tenti e diwal Nakambe mo Togo Fornia Simbe kañum weltike e waylitare waɗande nuygal sari e leydi ndi saabi e wi makko ɗum sembinan gollirɗe laamu ngu hunde ko woni sababu heddagol makko e horeyaku Togo to Cameroun horejo leydi ndi Paul Biya ƴetti konngol kañum ne alhaali yewtere wowunde capatate goo lewru sappo e ɗiɗi ɓuru o arti e golle hitande faltinde ko fewti e sumgoji horeyaku leydi ndi waylitere mawde e alhaali politique leydi ndi fitinaji waɗuɗi caggal ɗi sumgoji o warti kadi e dow haala faggudu e kuɓɓam o fodi Cameroun naɓe jaam e nder yewtere makko Rufa Babashwaria wondiɗiraɓe am tedduɓe ɗum salatake kuuɗe kewɗe gaɗama gal calɗi perotirɗi nder hitande nde ko be caɗele ɗuɗɗe ko yidama ha nder e yaasi leydi gal siyasa waɗugo subgo hooreyaku leydi be mboɗirka e ɗe diwe gonɗini démocratie tiggama fakat ha leydi meɗen ko gam ɓillaji goɗɗi ko sali caggal subgo hooreyaku leydi gam sababu woɓɓe ɓe ngala adilaku gal faggudu e ngalu ko ɓe wakkatire satunde ko yidete nder leyɗe duniyaru anniyaji kanduɗi kosama gam aynugo naworla kuje e sembiɗingo ko waɗete nder leydi miɗo ƴewnita on gam cuklanon aynugo jonde jaam e de'ende leydi meɗen gam ɗum yiidi e bonondaji goɗɗi kewɗi ha duuɓi ga enji ɗi bana ha diwe seɓato woyla hirnange e fombina hirnange be toñatɗe dow dawla ko ɗo waɗi soyde ɗowtare ko ɗo yaha yeeso waɗugo ñanga ha boliɗe e ha jonde ko ɗo ɓedde sankitego keɗiɗen ɗo ko Paul Biya ƴettu konngol makko ko Rufa Babashwaria to Guinée Bissau natugol hitande hesere nde waɗi hirde mawde nde jimowo lolluɗo biyeteɗo Sambala Kanouté gonɗo e weltinde yimɓe muɗum ko ina yaha e duuɓi 40 hitande hesere nde kala e jimol muɗum so festa firti ko weltare tan e fuɗɗode hitande nde caggal nde hirde makko dañde ujune daroɓe Sambala Kanouté holliti mette mum e laamu Guinée Bissau o ñiŋi ɗum en saabu wasde wallide ƴellitare jimi e pinal Ousmane Harouna e mbalo yewtide makko keɗoɗen kongol jimol ngol mo waɗi ko ɓuri ni duuɓi 40 woni ko duñere yimɓe ɓe tawoyede hiiro makko Sambala Kanouté keƴaɗo jiɓɓi man nden kan e leydi Guinée Bissau nde hirande heyre natare yo hikka mbo lindi goreɓe makko jaliɓe saabu fijjude e yimɓe ɓe gila nde hirande nde yawri ha duntuŋeɗe jogga kono Sambala Kanouté weltaki saabu moygol ɓamtare finatawa leydi ndi si yerondirama he leyɗe hirnangue Afrique Estado tem que colaborar conosco.
laamu ngu ɗi fori men wallirade minen jaliɓe ɓe sawno darde amen nde ɗi tiɗɗe leydi he enen tardi e banggue ɓamtagol fina tawa leydi ndi hay en paalaka han ko ma jaɓen ɗum ɓay ko gonga si en daari Salifou Keita han ma Seko Ba Bambino en tawa piiji ɗiɗi ɓurdi kono golle amen ɗe pi ko goto garɓe tawede hiiro ngo ɓe kolliri weltare mumen nde ɓe ñagani ɓiɓɓe leydi ndi ɓe hirande heyre tawa ɗi wondi he jaam he ɓuɓtu. Sambala Kanouté uma figura incontournable. Sambala Kanouté no mumni weeɓani hebde he jiɓɓi e leydi men he ha he tundu Afrique fof. yo Allah tawno en ñagaro hara ko hitande moƴƴude. Sambala Kanouté ko jalijo weltinowo en nde hitande feƴƴata kala e wonanmo hitande moƴƴude kanko e ɓeygure makko ha hande mo jokki yimmugol ko weeli a sikka e wono mum ala. Ousmane Aroune Mballo Bissau RFI. e nder yewtere makko hanki horejo laamu fadde Madagascar Michael Ranjanarin jowti taɓande mawɗe waɗaɗe e nde hitande faltide o noddi e moƴƴodiral ɓiɓɓe leydi ndi gam timminde anniyaji ɓamtare leydi ndi e hitande ujunaje 2020 horejo ndi leydi Madagascar waɗi taɓande mawde e nde hitande ujunaje 2020 laamu ngu hertaninde ko ɓiɓɓe leydi ndi o nantini kadi eɓɓore ko fewti ɓeydude kisal e gurdam ɓiɓɓe Madagascar cellal keɓal internet courant e haɓade ngenari bondi waɗan RFI. to Mali yimɓe tato riwama na mbiyen ɓortama e nder konu leydi ndi no jeeya e ɓen colonel major Kassoum Goïta horejo kiɗɗo service aji toppitiɗi humpito colonel Fodé Malick Sissoko wonnoɗo walloɓe wallowo horejo leydi ndi gouverneur kiɗɗo diwal Kidal kañum e mawɗo policiɓe Moustapha Diakité kamɓe fof ɓe jaltinama e yamirore horejo leydi ndi ñande 30 lewru 11 ɓuuri hitande faltide laamu ngu holliti wonde ko peeje jowitiɗe e tumede bonnude kisal dawla keɗoɗen Fatoumata Sisa Fane ɓe ko nun ko ɓe yaltinaɓe golle harino e juuɗe sarya gilay hitande 2023 ko ñande 30 lewru 11 ɓuuri hitande ɗe wonɗen e munno yaltingol ɓe golle sellina hooreɓe Mali andinali ko saabi ɓe konunkoɓe tato yaltinede golle ɓe non ko andaɓe sanne jogiiɓe darde mawde en nder konu Mali arano on ko colonel Kassoum Goïta ardinoɗo konu jordi Mali o wonno duuɓi yawtuɗi hoorejo ngomu halfinangu kumpite ɗiɗaɓo on colonel Fodé Malick Sissoko joginoɗo kanko kadi darde towunde en nder konu ngu tawama e konu kisal laamu ngu o woni kadi gouverneur Kidal konunkojo tataɓo yaltinaɗo golle ko Moustapha Diakité kanko wonno hoore police Mali kanko Moustapha Diakité e Kassoum Goïta ko gila hitande 2021 nanga e alhaali etande ciwlere laamu e huwondirde e wadboniyankoɓe gila ɗum ɓe sokki hani colonel Fodé Malick Sissoko ko e lewru 10 ɓuuri hitande 2023 o nanga kanko ardiɓe laamu ƴangal Mali no tuumi mo huwondirde e Algabas Ag Intala hoorejo fedde murtuɓe e fela ɓe hooreɓe tato konu ɗo ɓeydi limore konunkoɓe yaltinaɓe golle e sabu ɓe tuumede e alhaali etande ciwlere laamu hino jeeya e ɓen colonel Yaya Sangare e jenoroɓe ɗiɗo Abbas Dambélé e Nema Sagara ɗo e Sénégal hitande 2025 ko hitande teskande no feewi ko fati e caɗele ñamade suuɗade fodde milliarduji 7 kalis dollar ko kabaru mo suudu Cour des comptes ɓayini ɗum addi ngakkere mawde hakkude Sénégal e calɗi windere toppitiɗi gueɗe faggudu horejo kiɗɗo leydi ndi Macky Sall ina tuuma wadde nde bonande hunde nde o yeddi Moussa Oumar Bari no artanani oɗo alhaali keɗoɗen fof fuɗɗi koye sahande Cour des comptes ɓayini cimtol mum e nder lewru tataɓuru hitande 2025 e nder maggol suudu ndu arti e golle ɗe laamu Macky Sall waɗi hakkunde hitande 2019 jaggi 2024 e nder ɗum ɓe gandini godal ñamade fodde milliarduji 7 kalisi dollar nde rewnaka e nder calɗi suudu moftirdu kalisi Sénégal ɗe caɗele caabima Sénégal wonde leydi ɓurde hewde ñamade e nder runde Afrique ɗum ko so en tumnima e cimtol ngol Barclay yaltini e nder lewru jettaɓuru e nde hitande ndu sal ndu holliti fodde 119 e nder temedere keɓe leydi ndi ko ñamade hakkude lewru jeegoɓuru jeɗɗiɓuru e jettaɓuru FMI waɗi jilluji kewɗi e nder Sénégal caggal nde ñamade nantina hoorejo kiɗɗo Sénégal e wondeɓe mum jeddingol cimtol Macky Sall yettina awokaɓe ngam wadde tefore e laɓɓinde hoore mum e walhaali caggal nde ɗe caɗele ngoodi e nder leydi Sénégal hoorejo jagorɗo leydi ndi Ousmane Sonko ƴettino e boye kewɗe ngam sukkude jolɗe nde sattende no e majji e ɓore noddirtende
plan de redressement wonno ko wadde sagalle yoga e jeeyeteɗi sagalle dow entreprise aji kono kadi sagalle e dow pijirloji e yeru lonage ha xbet tedduɓe jamma paltiɗo to Suisse yimɓe hewɓe maayi yoga mbarmi e dow pettande waɗude e nder nokkure ɗo sangaranami en jaram yarete ko laaɓi heɓaka hen tafon ma en gartoy oɗo kabaru. kabaruji kan ten hen ko Rama Diallo Rama mi salminima laagugol kabaruji Coupe d'Afrique des Nations. Non kabaruji fawiɗe kan Oumar Mamadou Sow tawtoyten toon hanki kippuji fijoji jeetaɓal timmode fuu kiɓɓi ndelle kala andi e to dirɓe muɗum e fijoji ngaroji ɗi kawre ñalade e tataɓerde nden woni ni en caggal majjum hanki ko Algérie, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Cameroun fu dañi fijoji muɓɓen tawtoyde do kippuji fijoji jeetaɓal ngal. Suray Mozambique heɓuɓe dande jeetaɓal ngal taw fay soɓe dañama hanki naɓe so tawi ɓe jalama hanki ɓe pijjal jeetaɓal timmode. Amadou Baroba keɗoɗen ko Oumarou Mamadou Sow uminaɗo RFI Fulfulde waddani en eɗen kawre. ko Burkina Faso foli Sudan e nder ngal diɗɗal ɗiɗi e ɓolum kono ɗum haɗani sudanaɓe ɓe ma tawi e jeetaɓal timmodi sababu ndi polgu ngu ɓe keɓno e dow Guinée équatorial e nder ngal diɗɗal ko Algérie heedi dow ina wondi e toɓɓe 9 rewi hen Burkina Faso toɓɓe 6 kawral gongal ngal e ngal diɗɗal hakkude Algérie e Guinée équatorial ko Algérie naɓe ɓe mbatti wadde loggi 3-1 diɗɗal F ngal kayni ina fadi nono feewi Côte d'Ivoire hayso tawi weɓanano ɗum hakkude muɗum e Gabon on Gabon idiɗo waddeɓe loggi 2 e ɓolum nde yano artuno ñiiɓe ɗi kolli doole mumen keeɓi kawga e dow maɓɓi 3-2 Gabon yalti folotir ngo hay toɓɓere wotere heɓani leydi Côte d'Ivoire heddima e hoore ngal ɗon diɗɗal kañum fof fodde toɓɓe e leydi Cameroun kamne ko toɓɓe 7 jogui Mozambique ko toɓɓe 3 jogui sababude folnode Gabon ɗum laatinimo ndin leydi Mozambique tawede e jeetaɓal timmodi sabu limtede e ɓen semorɓe witeɓe meilleur 3e ñalaɗe 3 dawal gadanal kanbo Maroc joofi jeetaɓal timmode ngal fuɗɗoto ko aswere arore kawre gulɗi pattam lamiji ina coyna toon non jaati basal Gabon nawi koreji ɗi nawi goyen ma leydi ndi ɓe pawi kippu on jukkoje danude ɓe fija ballon tafon tambiɓe golle ɗiɗo tetaɓe golle muɓɓen hewɓe maɓɓe hasaki ana galtire kasin e tambade fija ballon Gabon non jaati Rama Diallo a jarama. to Guinée paami laamu fadde uno e laawol timmugol général Mamadi Doumbouya suɓama hoorejo ndi leydi eɗe woote ɗe lundiɓe laamu andaɓe tawaka so en tugnima e jaltuɗi ɗi o heewi ko fawi e daade 76 e nder temedere kala e ɗi duuɓi 4 ɗi o laami Guinée général Mamadi Doumbouya holli e ɓooje kewɗe gam waylugol ngaalu leydi ndi wondude alhaali politique mayri kono ko ɓuuri tengtude e ɗi duuɓi 4 kadi ko ngakkere teddingol hakkeji neɗɗanke fitinaji faade yimɓe société civile et politique tawsi o waylanno o laamorindi leydi ɗi duuɓi 7 aroji kono men hannde ko Lansana Camara jaydiyanke Guinée teskotoɗo politique omo jaabo namde Ibrahima Timbi bakkeroɗen ɓe. Lansana Camara mi salmini on. Mi salmitike. Général Mamadi Doumbouya laatike hoorejo Guinée suɓaɗo o heɓi ko timmidaɗe 86 e nder temederewel onon ko onno yirɗon ɗi jaltuɗi ka raɓɓindigol haray ko innigol wondema juhaalimi ko tawandema ari ka ɓiɓɓe fuɗɗi kaɓe yaltini e région ji ɗi e préfecture ji ɗi e ka commune Conakry ɗo e nde saare men Conakry ɗo tawa himo woni yeeso en fof e majji awa ko ɗum waɗi hanki mbaɓe jonni ko lutti kon haaɓe jonni fayda ko innete kon résultat globaux tawi ko kanko wonno yeeso naa ko juhini fanni. Woodi noon candidat ɓe tentini o candidat jo BL bloc libéral ɗum ko docteur Faya Milimono haɗari noon e makko woodi kadi yimɓe hewɓe holluɓe e ŋiñuɓe no ɗi suɓugoji feƴƴirini ɓe holli haray guyale waɗi e mum woodi kadi holluɓe wono wande limore ɓe tawaɓe ɗi suɓugoji ko ɓe wiyata ko e francire taux de participation haray ɗum hino ɓurtina onon ko no yirɗon ɗum. tigi tigi on minen ga tigi min landike woɓɓe maɓɓe wiɓe men wondema ko yaltina ko wona ɗum tigi tigi haray citoyen ɓe ɓen yahi wotoyi ɗum hollama ka parti politique ji kono hiɗo andi ko élection ni tigi tigi on hay kamɓe yawɓe ɓen fi o holtiro ko wiyeteɓe candidat ɓe ɓen hay kamɓe tigi ɓe alano yimɓe nokkili ɗin fuu ɓe naɓuno nokkili goo hay Conakry ɗo nokkili boyi men yahuno tigi tigi on a taway représentant ɓe woni ɓe ardade opposition on tawi ɓen ɓe ala toon yon noon wotama ala goɗɗo toon a andi hare no metti fii
ɓa ko yalti ɗon wo haray iɗa inna hi no gasa ko kañum kono kadi hara no gasa a hoolaki. général Mamadi Doumbouya wona hande fuɗɗi lamade Guinée o waɗi duuɓi 4 gila o kiwlino laamu Alpha Condé yi o fuɗɗike wayloji ɗuɗuɗi tentini e bangge faggudu ɗum ko ngaalu leydi ndi e yiyande moɗon e nder ɗi duuɓi 7 aroji ɗo o waway waylude faggudu leydi Guinée ɓamtare heɓoye ndi leydi. haray depuis o ari piihoy goo tigi tigi e waylike seeɗa hiɗo andi ɗe leyɗe min fof leyɗe ɓale tentini leydi lagine hiɗo andi no naafi si tawi ala jawdi leydi ndi no mari jawdi moƴƴa tigi tigi on yimɓe ɓen kadi no wakkili yimɓe ɓen no golla ka remande ka jurayagal ka golleji kewɗi yimɓe ɓen no wakkili kono ko honɗum ko tawata leydi ndin no mettuno fii no yaara ko tawi kon wonɓe ɓen ka laamu dow e tigi tigi on ɓe ala hollude laawi moƴƴi si woni goɗɗo laamike o ala fus e nder duuɓi 2 duuɓi 3 on ɗon woni marɗo jawdi pandi feƴƴintini o andi hara naago ɗum ngo waɗi ko jawdi jama on ƴetti joni noon oɗo ko ari ɗum ɗon mi sikki ɗoytike seeɗa ɓaagogal ngo ngaw innetake daroto few kono ƴettugol jawdi jama on no ɗoyti seeɗa e miijo an no gasa nder ɗi duuɓi 7 arayɗi mi sikki o waɗay seeɗa ko hatta mi inna hi o waɗay buy ko ɓaa enen ɓe winda jannga en ala wolle hunde taƴineege en wata inde hunde ko ɓale mik ma ko dane ping en inne ɗo no nandite dane ma no nandite ɓale. hiɗen andi nder ɗi duuɓi 4 ɗo kadi e laamu général Mamadi Doumbouya ŋiñoji heewɗe waɗama feloji heewɗe ko fati e teddingol hakkeji neɗɗanke woodi yimɓe nangaɓe woodi piyaɓe woodi majjinaɓe yitaka hino woodi hande kadi lundiyankoɓe ko ɓe wiyata ko opposant tawata ɓe wona e nder leydi ndin hiɓe dogi ɓe wona toon e yiyande moɗon e nder ɗi duuɓi aroji ɗo ɓayti joni o laatike hoorejo suɓaɗo eɗen bangge ɗon kadi wooday ko wayli nde landande mon noon telɗi moƴƴa noon ɓa fi honɗum ko wonde wolde fof yo leydi yaari yeeso leydi heɓu jawdi ɗum noon fof ko fi banu adama par ce que ko banu adama woni e nder intérêt ko banu adama woni ka centre ko banu adama woni ka tumbo e ko holluɗon kon ɗi duuɓi ɗo haray hulɓini feƴƴi ɗo fi honɗum hara enen lagine ɗo en anndano hiɗen annduno tigi woɓɓe no nangue num soñja ɓe heeɗa soka e mana ñaawa ɓe e mana ittina ɓe kono hendagol jama on tawa mutinay ɗum mutinay goɗɗo andetake ko honto woni e nder hitande e nder duuɓi 2 e nder lebbi e nder ko towi o andi ɗum ɗon hari en wota ɗum koko hulɓini ɗum ɗon noon no holli wondema on telemma ɗo min mi sikki ɓa hande o jooɗike ka o woni ɗo ni ka laamateri makko emo andi o jooɗike ko sattile o ko guinéen ɓe suɓimo himo duwa andude kañum Mamadi Doumbouya hande wonade ko wonno hanki woni hande donc hande no holli wondema himo duwa darde no fof tawa ɗum ɗon fof koko woni e feƴƴude o accita nanggaɓe ɓen o gera feere kadi ɓe yaltinoɓe woni opposant woni yimɓe luttuɓe ɓen o adda ɓe par ce que fii honɗum ɓen kadi ko guinéen goto faletake ndiriɗo sumugoyi innugol ko opposition mago ɗum go goto faletake ndiriɗo sumu woni noon anndo ni joni so tawi alhaami pellet no wawa wonde hara miyema en fotta e piiji goo hiɗa golla piiji goo hara min siko min no naani mi waɗite siko min naani ɗum ɗon kadi no tawa. Lansana Camara mi yetti on sanne on jarama. Mbeɗa yettama. Ahmadou Barouba tedduɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka go'o lewru goo ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom no wowiri ni kala timmoɗe hitande hooreɓe ardiɓe leyɗele no keewi ƴettude konngol artude e golle anniyaji mabɓe ɗum waɗi hanki ma en wonna meɗen garti e ko ɓuuri jojjude ɗe jewte e nder ɗeɗo leyɗele Afrique banggue hirnangue to Mali kam yimɓe tatonaɓe en konunkoɓe riwama e nder ngu konu no jeeya e ɓen colonel major Kasum Goyta hoore jokkiɗo service aji toppitiɗo humpito colonel Fodé Malick Sissoko wonnoɗo wallowo hoorejo leydi ndi gouverneur Kidal Kiɗɗo ko wona ɗum e mawɗo policiɓe hono Moustapha Diakité ɓe no tuuma bonnude kisal leydi tedduɓe ko ɗo kaleten ɗiɗo kabaruji en jokkitat e ndeɗo jonde kabaruji e taskaram faggude ɓamtare Afrique e jette jarni Inna Bolaro to caggal to wondude e Ibrahima Ba on jarama kono onon sengiɓe hello Facebook YouTube e TikTok on jarama sanne e jokkude heɗade refi fulfude nde yewtere yo fillitande